Dia Production présente la 3e édition Hirde Hirande Laccire Hako to Ravenay. Bandirabi saha fof e yaadiɓe mum kono kadi jamma kala e yontaɓe muɗum on jamma jogoro wonde ko ñande sappo tati lewru décembre sanga 20h ndalankoɓe jogorɓe jirwinde on jamma ko Oumar Fouta jeune talent suka dariɗo e saha muɗum e Nafi Mboup Gawlo paare o jamma ko honorable député Aliou Dembourou Sow président convergence des éleveurs du Sénégal marraine o woni Yuman Nguyen Yangue koɓeɗo Coumba Yero Nalla Sow jeeyaɗo toon to Gori Lakke joɗiɗi toon to Belgique marraine goɗɗo ko Kumbali on jeya ko toon to Agnam Lidouɓe kamne jooɗi ko toon to dawlaji dentuɗe e Amérique bandiraɓe yontaɓe o jamma gasani ene hen witeɓe les invités d'honneur Mansour Dia ko PDG nouvelle bijouterie Dande Leñol on jeya ko toon to Kobillo monsieur Djeylani Aliou Mamadou Sow ko homme d'affaires kono kadi ko ceernajo responsable politique jeyaɗo toon to Ñari Tidiane Bousso ko PDG TB compagnie Kankayiri peinture on jeya ko toon to Agnam Siwol Acca Diallo madame Sall ko joom suudu maire mo Bakel Ceerno Amadou Sow jeeɗo toon to wuro Dekhle Fulɓe bandiraɓe woto mo luuta o jamma jubbudi e lowdi Patam Lamiri programme o koni sifori sanga 20h ko nden hoɓɓe bismete mbaɗe e condition ngaji moƴƴi sanga 20h10 golle ɗe puɗɗo 20h15 ko discours Abou Samba Diop gardiɗo Piidi TV 20h30 ko nden artiste garano fuɗɗoto golle muɗum koye nder hen gadduɗo ngo miijo jamma hirde e hirade laccire ha ko ƴettata konngol woni Salidia 21h45 ko conférence e toɓɓere subane nde tawi yuɓɓinto on conférence ko Abou Samba Diop e woɗɓe hono makko en ko nden artiste ɗimo kamne toƴƴata dande yimɓeɓe belto koye nder hen ko faɗa ko yettoto woni nden hirande laccire haako entrée unique woni ticket gote on ɗon jamma kujunnaji ɗi mbuuɗu 10 000 francs CFA so tawi cuɓiɗa ko tabal ngal yimɓe joyo kujunnaji nogas woni 100 000 francs CFA bandiraɓe wotomo luuta o jamma yontaɓi kono kadi jamma patam lam Trésor heedi to awgali wuro Bellu e to Dumga Lawu bandiraɓe musidɓe tedduɓe hettiɓe heediɓe yonti jonde meɗen mawde kabaruji e ɗemgal Pulaar ene jeeya e gardidi kabaruji meɗen hoorejo leydi ndi Bassirou Diomaye Diakhar Faye ñalawma hanki o toɗɗima Moustapha Ka ngam ardade nden ɗon gollorde wietende OFNAC kanko Moustapha Ka o subdama e sappo e goo woɗɓe marchand ambulant en ina ganni ɓinde seppo jaam yamo ñalawma hande o e lamborgo ngo Dakar ɗum ko caggal nde ɓe teski on ɗon eggo moɓe mbaɗete e kala e saaha e nder lamborgo ngo o Dakar Goudiri jaɓɓima e ñalawma hanki o caserne sapeur pompier muɗum keso on ɗon caserne sapeur pompier jaaduɗo jamanu ari tan ko faɓade ɓesguji on ɗon diwan tumunande goduno e caɗele ngam hebde ɓen soldateɓe faabu so tawi kay ɓe katojini e mabɓe Diomaye woni Sonko walla ko Sonko woni Diomaye beele ɗum ɗon ene lutti wodde walla koko natti wodde ma en ketto hen cimtol ngol Elhadji Abbas Sarr mo jokkodiri yoga e ɓeskuli leydi ndi kabaruji caggal leydi kam e coftal ɓalli ko ɗum woni ko uddata jonde meɗen kabaruji ɗum ɗo e ko wona ɗum ɗo kala nen e nder kabaruji ɗi so tawi on cabbima joni piren pacciren jam nyalle mon bandiraɓe musidɓe tedduɓe hettiɓe heeɗiɓe hettiyankoɓe haalirde piinde radio sawtulngol ɗo foɗo an mariste villa 92 S to karalagal ngal woni toon ko Seydina Oumar Boun Khaddab Diop ɗo yeeso haalirde nde ko musidɗo moɗon Djiby Dieng kabaruji meɗen e ɗemgal Pulaar eɗen puɗɗoro e hoorejo leydi ndi Bassirou Diomaye Diakhar Faye ñalawma hanki o toɗɗima jaale 12 ɗum koko yuti e dow gardigu nden ɗon gollorde wietende OFNAC ene woni tan noon kanko hoorejo leydi ndi o toɗɗi ko mo ganduɗa kañum woni biyeteɗo Moustapha Ka magistrat ko gam tigui e subayi dow gardigu nden ɗon gollorde ko noon kadi 12 woɗɓe enen jeeya e ɓenɗo mo ganduɗa kañum goni hoorejo leydi ndi toɗɗimaɓe ɓen ɗon 12 noon yoga hen ko magistrat ji won hen noon jeeya ko e forum civil ɓe kala ko kamen gandi tambade ɗen ɗon golle taw ko nden gollorde wietende OFNAC ɗon ko gollorde ganduɗa kay ko gollorde gendirde ganduɗa
daroto ko ngam haɓade kala ko yuti e mbuñaari e nder leydi ndi. Kanko hoorejo leydi ndi noon holliti kay wonande oɗo nomination ari tan ko caggal on ɗon décret mo ganduɗa kay rewndi ko on ɗon procédure mo ganduɗa kay ko fewti e appel à la candidature caggal nde waɗa publié ñande 6 lewru octobre wonande kay on ɗon comité toppitiɗo ko yewiti e sumgo on ɗon liste ne woni tan kanko hoorejo leydi ndi ko hen o tumni ngam o wawi wadde décrété on ɗon décret mo ganduɗa kay ene toɗɗo ɓen ɗon e dow nden ɗon gollorɗe. So en gummima on ɗon fanno kalen e ɓatake gummiɗo toon to jagorgal kalfinagal jangde towde e leydi ndi woni ministére de l'enseignement supérieur ɓatake mo o waɗi hollitino wonde kay kuruji ɗi woni tan e jangde nde toon to duɗal jaabi hattirde Cheikh Anta Diop mo Dakar ene wayno gueɗe ɗe koko yowa ha ñande 1 lewru décembre sababu ne muɗum noon ko ɗo perturbation woni tan ɗi garmi garaji ganduɗa kay ene teska oɗo saaha joni toon to duɗal jaabi hattirde ngal Cheikh Anta Diop mo Dakar sababu noon ko grève mo ganduɗa kay ɓe ganduɗa kañum goni étudiant ji jangoɓe toon to duɗal jaabi hattirde Cheikh Anta Diop ina goni e muɗum e oɗo dumunna kala ko ɗum jeeyi sababu noon jagorɗo o ƴetti pellital ngam dartinde kuruji ɗi ha ñande 1 lewru daroto no duwete soko gueno haaji. So en gommima on ɗon fannu en kalat e on ɗon marche pacifique mo ganduɗa kay ko ɓe ganduɗa kañumen goni marchand ambulant en gani yi yuɓɓinde aljuma hande o ɗum noon ko caggal nde préfet hokkiɓe on ɗon autorisation ene wayno kabaru noon habra ko ñalawma henki o wonande kay préfet jabbaniɓe on gonɗon seppo jaam yam mo ganduɗa kay haɓe ganni ɗum yuɓɓinde e nder lamorgo ngo o Dakar ɗum ko caggal hollirde wasdeɓe yaadude e ɗen eggo mo ganduɗa kay haɓene geggine e kala e saaha e ɗin ɗon nokkuji ɗi ganduɗa kay kañum woni nokkuji mabɓe gollorɗi to ɓe jeeyanno walla ni ɗo ɓe curotno kote foynere ɗon buuɗel walla bujoyi ɗum jeeyi sababu oɗo saaha joni kamɓe ɓe kolliti wonande kay darde mabɓe ko ngam hollirde mette mabɓe e wasde ɓe yaadude e on ɗon fannu. So en gummima e on ɗon fannu en kalat e ko yowiti haali hoorejo jagorɗo Ousmane Sonko ñalawma hande o omo jogori yaade toon to suudu sarɗeji leydi Sénégal ngam huccodirde ɓe ganduɗa kañumen goni sarɗiyankoɓe ɓe leydi ndi ene wayno tan noon yoga e ɓe ganduɗa kañumen goni lundo ngo sarɗiyankoɓe lundo ngo kañumen kolliti wonde koko ɗurnoto nden ɗo gonɗon noddako toon to suudu sarɗeji leydi Sénégal jogorade e tawtore ɗum ɗon noon saabu ɗum noon ko wideɓe omo ganduɗa kañumen Ousmane Sonko ene manki hormade ɗum ko wiyete ko kuule leydi ndi. Kalen ko yowiti hakkude hoorejo leydi ndi kam e hoorejo jagorɗo on slogan biyetenoɗo Diomaye woni Sonko walla ko Sonko woni Diomaye, beele ɗum ne heddi e nder leydi ndi walla beele Diomaye ne heddi wonde Sonko walla Sonko ene heddi wonde Diomaye yoga e ɓesguli ɗi ne jabto ɗum e nder cimtol ngol e Lasa Bassar. Gonka leydi ndi hande ɗo wiyeteno Diomaye woni Sonko, Sonko woni Diomaye elle woni ke iwde hay so tawi ko kamɓe gummidi jiidi lande jande ɗe goni ke sertuji. Jules Tall, jeune leader APR e nder commune Fanayi ina fammina en. Sonko moye Diomaye, Diomaye moye Sonko. So tawin ko neɗɗo wonno oɗo saamu gonɗen enen mbawi wiide ɗum yalla yurum ɗum yaafo ɗum ko maayi addi ko ɗum noon en ɗaɓɓiɗen famni neɗɗo wawa erdin ɗum ha par gona e ferade koye ɗum te enen fof en yi en ceeɗi Ousmane Sonko ko erdin président Bassirou Diomaye Faye après en fero koye ɗum neɗɗo o sa erdini ɗum accat ɗum yahay hakkille mum yahay no miijiri ni kono jomum wawon président de la république an holla ɗum o ƴeewat an haalnat ɗum hol yaha ay ko micco an haalnat ɗum ɗum ɓe sikki leydi yarta noon. Amadou Sow mbo FDS les Guelwaar wi Sonko woni Diomaye, Diomaye woni Sonko ko haalaka ɓuri gollal ngal. Sonko moye Diomaye, Diomaye moye Sonko haalde ɗum ɓuri webde e gollude ɗum sabu a wi ke opposition gonɗa pratiquement gueɗe kewɗe sa welama aɗa wawi ɗum wadde mais sika yeehi ha naati e pouvoir hande wonko ganduɗa kañum tonguma woni texte uji ɗi e constitution fof donc waɗat délimité go fof compétence uji mum hoɗa haaɗi. Le président a wawa wiide tan an ya on patron mum walla aɗa jagguir ɗum hono jagguirnoɗa ɗum hanki caggal kay ka an wonno mawɗo mum. Jibril Anne, responsable PASTEF mbo commune Fanayi holliti hande o Diomaye woni Sonko, Sonko woni Diomaye natti wadde. Hande ɗum wodani hande ko Diomaye Sonko ko Sonko donc no mbiyande Sonko moye Diomaye, Diomaye moye Sonko oɓe kaali population o fof après jaggi ko ɗum woodi mais min kam ko eko jaggumi ko ɗum koko firti haalade par ce que o kollirani ɗum
yama taw dajjanno divergence e nder politique o nden fof enen gandi Ousmane Sonko kañum président parti Pastef donc kañum dirigeant parti o kekedi omo nanana e nder parti o kono kadi wosi jejjiten hannde Diomaye fof e wonnode membre parti Pastef e ko donc kañum woni hannde le président de la République go fof e mabɓe noon en waɗi ko fooɗonto en waɗi dolɗe jeeyi so en tugnima e ɗi kongi ma en pam ko fulɓe mbiyanno koye ɗiɗi mbawa ardade ko gonga ko wotere ardoto wonde nde rewa caggal holi dewowo caggal ko namdal fewde e rendugo ɗum ko namdal Elhadji Bassar min duttima ngal ɗon namdal sa andi holko ɗum jogori jibinde pammina en sen gumima en wonɗon fannu Elhadji en jaltat lamorgo ngo fallende Goudiry jaɓɓima kurbitgol ɗum koko yowiti on ɗon caserne sapeur pompier mo ganduɗa kay darnama toon to wuro Goudiry ngoyete ɗum noon waɗi ko e ñalawma alkamisa hanki o e yeeso tawtorede jagorgal kalfinagal gueɗe nder derije kam e nden ka e kisal ɓesguli ɗi ene wayno noon on ɗon caserne sapeur pompier e Kesopol ko kañum kay woni ko hurbita toon e ñalawma hanki o toon to Goudiry ganduɗa kay ɓesguli ɗi ene katojinno e ɓen ɓe ganduɗa kañum goni soldateɓe faabu ɓe ganduɗa kay ene cohla e kala saaha ko siftin noon Goudiry ko wuro wongo hakkude muɗum e wuro lamorgo diwan o Tambacounda ko kilométre uji temedere ko ɗum jeeyi sababu e kala saaha so tawi no e jeeye waɗi ko ɓen soldateɓe faabu gummoto ko ha toon to Tambacounda ngam arde toon to Goudiry ngam fabade ɓe ganduɗa kañum goni ɓesguli hani e hoɗɓe e saraji he so tawi noon ɗum ɗon woni ma ɗum wonan gartam tigui rigui wonande kay ɓe ganduɗa kañumen goni ɓesguli e finoɓe e nder fallende e Goudiry ko ɗum jeeyi sababu noon ɓe kolliti weltare mabɓe e on ɗon cérémonie d'ouverture mo ganduɗa kay kañum woni d'inauguration on ɗon caserne sapeur pompier ɗum noon waɗi ko e gardugol mo ganduɗa kañum woni gouverneur de la région mo Tambacounda Diégui Diouf kam e préfet mo fallende Goudiry kam e hohoɓe e hani e ɓe ganduɗa kam woni maire de la commune mo Goudiry kamen kala tawtornoma nden ɗon welnere ɗum noon mo ganduɗa kañum woni jagoɗɗo kalfinado ko yowiti e nden ka e kisal kam e gueɗe nder derije leydi ndi maître Bamba Cissé kañumen tawanoma e ñalawma kurbitgol ɗum koko yowiti e on ɗon caserne sapeur pompier mo ganduɗa kay darnama toon to Goudiry caserne sapeur pompier noon ene tawe hen gueɗe kewɗe jaaduɗe e jamanu ganduɗa kay kamɓe gollotoɓe e on ɗon caserne haɓe katojina hen ɗum kala ine tawe e nder on ɗon caserne sapeur pompier kono ɗum ko gueɗe goɗɗe ganduɗa kay ɗoɓe coftini ɓalli mabɓe ɗonne kadi ine tawe e nder on ɗon caserne mo sapeur pompier mo ganduɗa kay ko caserne mo dernière génération darna toon to diwan mo Tambacounda e nder fallende Goudiry ngam weptinande ɓesguli ɗi ɓe hani e ɓe ganduɗa kañum goni soldateɓe faabuɓe ya garta ngam wawde fabade e ɓesguli ɗi e kala e saaha mo katojini e faabu wonande kay ɓe ganduɗa kañum goni soldateɓe faabuɓe leydi Sénégal to Kédougou yuɓɓinama toon batu taw gunɗon batu noon koko yowiti e orientation budgétaire hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e jeegom ɗum noon waɗi ko e ñalawma hanki o toon to mairie mo Kédougou e yeeso tawtorede ɓe ganduɗa kañumen goni conseiller ji municipal mo nokku o mo ganduɗa kañum woni cukko maire ko kam ardino nden ɗon jonde ko yowiti on ɗon orientation budgétaire hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e jeegom toon to Kédougou Olivier Ithar Bangar ko kanko woni ko maire de la commune mo Kédougou ko kanko woni ko kettoɗen e micro musidɗo meɗen Alassane Seydou Fall. Conseil municipal Kédougou hebno réunion débat d'orientation budgétaire. Débat d'orientation budgétaire, ça veut dire ko honɗum conseil municipal Kédougou foti wadde hitande 2026 on. Déjà wannuɗo réunion pour min dara quartier kala e caɗele makko ɗi. Quartier kala suuɓi ko honɗum woni caɗele principal makko. Donc hande min heɓno réunion ɗo mi yewti fi cellal fi laawi ɗin fi éclairage fi sécurité fi aussi école ji ɗin parce que si on tigui école à la sécurité si on tigui école à la éclairage si on tigui gardien ala ɗum fof no wawi adde probléme ka nder commune de Kédougou donc e service technique ɗin conseil ji ɗin arino mo ɓe kala landike ko honɗum fota wadde par rapport ɗiɗo caɗele donc mi wi ɗo e lewru mi foti yiide kadi ɗo Kédougou pour mi wota budget on si mi woti budget on quartier kala no wawi hettade normalement
ko wawi ɗusde caɗele makko ɗin. Pour information nak gare routière on minen falano si on tigui représentant gare routière yin d'accord ɓe eggato par ce que ndiyam ɗan noka gare routière ko wurano to walde ɗin no martude éclairage on lampe ɗin fof to monta donc mi wawata gayde nde wotere gare routière on, mais si on tigui ɓe jaaɓi ɓe wawi yato comme ça golle on mi jokka golle on ha gasa complètement. Jeeyiɓe leydi ka nder gare routière iɓe heeñi wonɓe no faala mahude, si on tigui ɓe waɗani libéré ɗiɗo terrain ji hay goto wawata donc mahude. Ko fi ɗum hande représentant gare routière Kédougou monsieur Cissé arino mi haalnimo komi miiji kon joni kam kadi so ruttike to ma si monsieur le maire ari ɗo ma mi yewta pour que problème wata heɓo pour oɗo déplacement population gare routière garage ancien on et garage question wonɗo ka lawol Tambacounda dow to. Vous écoutez Pide Radio. Nous émettons depuis Anne-Mariste, Villa 92S. En jettima e jimtol meɗen diine ñalawma hande o ceerno Mouhamadou Niass artani en ko e alhaali koddigal holno koddiɗo foti daranade koddiɗo muɗum e holgonɗo o koddiɗo ma ɗiɗo namde jabtoɗo ɗum ko ceerno Mouhamadou Niass. Haqqe koddigu e gondigu nde wonno koddigu woni gondigu kadi fof ko hen dañete nde wonno ina janga to banggal janguinoɓe ɓe mbi koddiɓe ko tato oɗon ndendi gueɗe tati oɗon ndendi gueɗe ɗiɗi oɗon ndendi gueɗal gotal. Barakallahu mo ndenduɗa gueɗe tati o komo kodduɗa e wuuro onon ndendi koddigo e wuuro ngu, onon ndendi asko ko on bandiraɓe kadi to banggal ƴiƴam, oɗon ndendi kadi diine oɗo haqqe koddigal e wuuro ngo kon bandiraɓe, haqqe enɗam ɗam kon bandiraɓe, haqqe diine o kadi kon bandiraɓe. Oɗo noon oɗon koddi e nder wuuro kono on jiida enɗam, on noon oɗon jiidi diine oɗon jiidi kadi koddigo e wuuro ngo. Ɗiɗo haqqeji ɗiɗi fof to deneteɗi, o to a reeni haqqeji tati, oɗo a renat haqqeji ɗiɗi ɗi, haqqe diine o e haqqe koddigo ngu. Oɗo noon on jiida diine on jiida enɗam, kono kam onon koddi ɗum ɗon kadi ne waɗa a yiyan neɗɗo hodda e neɗɗo mo wona julɗo ni kono onon koddi e wuuro. Haqqe koddigo e wuuro ngo on haqqe kadi a renat ɗum, mbasa lordemo e kala e bangeji e kala e fannuji, wona to haala wona to fof a renat ɗum ɗon. Ɗum ɗo ko koddigu ganduɗa pongu renede. Koddigu noon kadi ganduɗa ɓurgu hewde importance Ababacar Saddiq e jangguini en ɗum kadi mbatten hen hakkillaji meɗen. O hoddino e yahudiyanke goto ɓe mbi ine jogui lekki tamarowi, lekki ki so hiiri tamaroje ɗe camata e nder galle makko, kono haqqe makko rende koddigu ngu o meeɗi tardude fajiri o juulani ɓe namdimo an hande fajiri arani o yi haɗimi arde ko tamarowi koddiɗamo ko minen gondi ko yahudiyanke kono tamaroje ɗe camata e nder gallam mi yiiɗa sukaɓam kocca ñama ɗum taw ko tamaroje janane kadi ko koddiɗam, ɗum waɗi mi hocca tamaroje ɗe fof mi weddito galle makko hami gayna ɗum tardinimi hande. Wonande ka tawi oɗo tan sa janggi oɗo misala e koddiɓe a tawan no foori no fewi. E nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam en jii ko waɗi hen gueɗe goɗɗe e gueɗe goɗɗe, kono mboɗo andi lawol haɗani e gotol so Allah jaaɓi inchallah. Ɗum ɗon ko hunde fonde jokkede saabu koddigo koko foti renede, koko foti yonnede, koko foti fewnede, koko foti moƴƴinede. Ɗum noon yo Allah hokken moƴƴere bi jahi nabil Mustafa sallllahu alayhi wa sallam. Allah jarama a jarama ceerno Mamadou Niass, golle ma jooɗi peewi. Ko ɗum ɗo woni ko wuddi jonde meɗen kabaruji nder leydi. Joni en jabanat kabaruji caggal leydi. Pindi Radio, la page internationale. Kabaruji caggal leydi e Pindi Radio. Kabaruji meɗen caggal leydi puɗorɗen koto leydi Guinée Bissau. Horejo leydi gonnoɗon woni Oumar Sissoko en mbalowo caggal nde laamu makko liɓa. Kanko Oumar Sissoko en mbalowo saha joni omo taweɗo e lamar kongo Dakar e ñalawma hanki o, ɗum ko caggal nde liwowo ittimo ton to leydi Guinée Bissau addimo ɗo e nder leydi Sénégal siftinde noon ton to leydi Guinée Bissau. Omo ganda kañum woni Orta Tam, ko kam kay woni ko suɓa ngam o wawa ardade ndin ɗon leydi e Guinée Bissau. On ɗon chef d'état major général armée de terre ton to leydi Guinée Bissau, kanko artoto on ɗon transition ton to leydi Guinée Bissau ɗo e hitande ko adi komo yuɓɓina ɗum ko ganda kañum woni suɓgoji lefol laamu ton to leydi Guinée Bissau. Kono noon omo ganda kañum woni Fernando Diaz kam opposant o kañum holliti wonande kay ɗum ɗo wona coup d'état gongre gongo ko kaldigal woni ɗon hakkunde omo ganda kañum woni Oumar Sissoko Embalo kam e takkiɓe ɗum ngam o wawde ƴettude laamu ngu o tottaɓe, saabu ɗum ene andi koko foola e
din don sungoji ganda kay ko sungoji lefol lamu ganda kay mbadino odo dimanche jawtudo ton to Guinée Bissau sen gumi moto Guinée Bissau en jahata ton to leydi Mali ton de gila darode lewru septembre teskama ton ngakere ndelam kubam ko tagal on don embargo mo ganda kay jihadi yankobe jaabe den don fedde wetende zenim ton to leydi Mali en mbadi dum wonande kay ganda ko ngoni leydi Mali o de sahanon holitam wonande kay ngakere essence o jibini ton ganda ko woni jibru mawdu holitama non wonde nyande nogas jeegom dudo lewru dum wonden to ko ine abbo sappo tati civil kanyumen kay ngoni ko mbara ton to region mo Tombouctou so tawi kay en tumnima jaayinde RFI to terbe on don kabaru to leydi Guinée Conakry ton non ma fuddo ton ko yuti rumo jarribo campagne électorale woni tan sungoji horejo leydi ton to leydi Guinée Bissau non o wonata ko aljuma odo fuddoto hono ngundon rumo jarrigo ko ene tolni non jeenayo ko men woni jamobe lefol lamu ton to leydi Guinée e wayno non on don campagne électorale ma dumo ko ene tolni lewru monem be kala ma eto wadde peeje e peccorde ngam ƴewde mbele ma ɓesnguli leydi Guinée ngotan dum walla ala mo ndaka ni woni général Mamadou Doumbouya mo ndaka ko kam woni horejo transition o mojiya e ben be ndaka ni woni jamobe lefol lamu o ton to leydi Guinée gasi hala bi cer kabuji meden caggal leydi joni jabla kabuji coftal balli. La page sport sur Pindi Radio. Kabaruji coftal balli e Pindi Radio. Kabaruji coftal balli eden pudoro e ko yiwiti alhaali handball équipe ngindijo mo leydi Sénégal e on don championnat du monde mo handball e nyalahuma henkyo wonno potal mabbe garwaniwal kono di e barole teddungal e leydi Sénégal ambatindi ko folede e on match mo ganda kay wonino hakkunde Sénégal kam e be ganda ko nyimbe ngoni Hongrie ene wonno ko Hongrie nabe polibe luggi nogas e jegom Sénégal adani ko ene tunni e luggi sappo e jeedidi ben barole teddungal leydi Sénégal e odo aset palo abe poti sembitinde ko e mabbe ngam be bawa dartade tigirigi e ngal don puttal ganda kay ne jogori wadde hakkunde e leydi Sénégal kam e leydi Suisse non yowiti tan ko won don championnat du monde mo handball taw ko to sengo o rewbe tete gondo e wadde o do o saha sengo mi mon don fanno kalen e ko yowiti ko woni ko kanyum woni Assane Diawo petto kepongindi jomo leydi Sénégal dum ko cagal nde o gagnino ko intolni e lebbi ton to club makko komo o fudditinoma entraînement kono de o tawtoyno o diddal ngal kepongindi jomo leydi Sénégal ton to Londres ko yiti ngal don kihondiral e ciidagal hakkunde leydi Sénégal e leydi Brésil kam e Kenya kanko Assane Diawo wotino ko gagnade ko dum di sababu o rutinoma ton to club makko to ngal akay ko woni komo en wonta non be kabri wonande Assane Diawo ma fuddito entraînement dum non wonata ko odo altine palo en wonta non on don petto mo duubi nogas en o ganda ko woni entraîneur mudum Fabregas tawtede ton to koma holitino wonande kay Sénégal ne foti e yurnitade ngon ko on don suka sabu dum ko suka gagninodo so arti kadi e der jonte didi wala tati rutiri kadi ton to ganda ko woni infirmerie dum don ko madum won hunde e battinde e carrière on don suka dum ko ngodi ganda kay sutindo mom ganda ko woni ACS Fabregas mo ganda ko kanyum woni e keblo on don kipo mo komo kalen e ko yuwiti e Ligue 1 mo leydi Sénégal kam e Ligue 2 5e journée programme o ko ni jori gori sifrade nyande aset jangode ma putite mbat Dakar Sacré-Cœur ma huccondir e Linguère mo Saint-Louis dum wonata ko stade municipal mo Yoff Union sportif mo Gorée ma huccondir e Génération Foot dum wonata ko ton to stade Jagili Bagayoko e nganda kany mo goni Jaraaf mo Dakar ma jappo stade de Mbour ton to Dingueral Léopold Sédar Senghor Teungueth FC ma won hakkunde mudum e AS Pikine non o wonata ko ton to stade Ngalandou Diouf mo Rufisque ton to stade Aline Sitoé Diatta
ma Casa Sport jaɓaton walidan mo Thiès ɓe gonda kañumen goni Union Sportive mo Ouakam ma huccodir e AS HLM mo Dakar ko noon kadi ɓe gonda kañumen goni Guédiawaye FC kañum ma huccodir e Sonacos ton to Amadou Bari ko noon kadi AS Cambérène kañum ma jabbo AGEL mo Rufisque ɗum noon wonata ko sanga 16h30 ñande dimanche nde ton to dingalal ngal ganduɗa kadi kañum woni de Parcelles Assainies Ligue 2 toon kadi ma wat potite ɗum ko yuti e Ligue 2 5e journée ma fuɗɗo e ñalawma hande o sanga 16h ɓe gonda kañumen goni Oslo ma jabbo Teranga FC ɓe gonda kañumen goni Jamano mo Fatick ma won hakkude muɗum e AS Kaffrine ɓe gonda kañumen goni ñaari kadi ma won hakkude muɗum e Thiès FC Jambar huccodirta ko e AS Bambey Port mo Dakar hakkude muɗum ma won hakkude muɗum e Samay ɓe gonda kañum woni Jambour mo Louga huccodirta ko e AS Saloum Guelewar ma huccodir e Dakar Université Club ko noon kadi AS Douane ma won hakkude muɗum e Amitié FC bandiraɓe musidɓe tedduɓe hettiɓe riɓe tenkoɓe haalirde piinde radio gasi ha laabi ceer kabaruji meɗen nder e caggal leydi kamɓe kabaruji coftal balli en jetti dendagal wonɗoɓe hen juuɗe men ha kabaruji ɗi mbawi latade ko noon jettiɗen Seydina Oumar Boun Khalab Diop to karallagal ngal en jetti Elhadji Abbas Sarr to jubbude kabaruji en jetti rédaction mo piindi radio o aadi meɗen e kabaruji wonata ko altine so gano haji ɗo e nden min ɓe on jokke ɗewtade kam rewidade programme uji ɗi piinde radio Allah jarama on jarama.